ɗeɗo gande koɗe jolinoɗe eɗe jolti ɗeɗo karalla keese gari ko jolti gande ɗe fof majjum joni noon groupe aji mbaɗama pelle yimɓe joom gande en comme no omba kalanmami docteur Abdoulaye Diop mo jogui groupe momin ndendi gandal fof kalangal toon ngal ƴeeweta ngal nafa so ngal nafama ngal waɗe deftere ko defte mbaɗete kadi koko laaɓi waɗete hen ko ɗum ɗo sohla joguiɗo gandal mum aɗa andi lekki nafoy walla aɗa wawi safaro fo arɗo minen min jiiɗi tan ko yo yimɓeɓe jiitu safaruji mumen ganni ɗi kutoro nafa ala pour min tan ala pour Samba tan ɗum noon woto moggo taw ko gonga joguiɗa woto moggo inde hay goto woto moggo image hay goto arɗo addu gandal mbiya min mbeɗa safra gorago mbeɗa safra gorago jiɗɗo fo yo ar mbaɗa e ses rewi lawol min udditanmo damal saabu goto fof koko sohli hen